To d'abord ko Yero, min njiima, min njiino mo waɗino ɗo sahaa mbiɗa wonde ko aɗa yeeya chaîne ma Full TV. Full TV. Holko saabi jogiɗa intention yiɗde yeeyde oɗo chaîne Full TV? Frustration tan. Très bien. Frustration tan. Frustration ko holɗum? Frustration wonno et tout, mais on l'a surmonté, alhamdulillah. Manque de xaalis. Holo genre frustration? Non, wona manque de xaalis o et tout, ko frustration wonno. Aɗa anndi meccal, aɗa wona heen, sahaaji tu attends gauche, affaire o yaltirma droite. Mais toujours comme no mbiyanmami ni tan, il faut toujours oto jaɓ mbiya oy min mi yanata. Non. Kono sa yani, jogo courage wawde ummitaade et continuer chemin. Donc ko moment de tristesse wonno, moment de déception wonno aussi, e bannge liggey o et tout. Jarani kamin ngarta heen parce que ça sert à rien quoi. Alaa ko safrata, alaa ko juminte quoi. Sinno ko haala safranno ɗum, tawanno ko safrima. Mais ko moment de frustration wonno. Frustration o. Et après on s'est dit que bon, pourquoi min continue, woppu min jeeya ɗum tan, min huccite e goɗɗum quoi, parce que Huccite no côté olof o. E way, parce que Voilà, mais c'est ça. Wadde ka continuer. O yaha ha ɗo gandanɗa hoore ma, peut-être o décourage. Mami haalano noon holko saabi, mboɗo anndi heen, mboɗo anndi heen geɗe. Non, non, mboɗo anndi. Non, wona toon, mi naata toon. Non, mi naata toon. Mboɗo anndi, mboɗo anndi, aɗa anndi déjà. Ala problème, woto naat. Investigation mo gandanɗa hoore ma. Wonde poɗɗa mo haala. Ko jiɗam, non, won toon, toon mi naatani toon oto domaine. Comme ko woto haal, parce que kala ko wawi wadde, Yero ko ceerno men quoi, parce que eɗen nganndi ɗum. Mais kadi, est-ce que aɗa anndi, min ne njiimi tak, Yero ƴetti intention pour yiɗde yeeyde oɗon chaîne o. Mbimi wonde ko pulaagu nana perte jaggal. Parce que tagi wiide pulaagu nana perte jaggal, parce que mboɗo anndi so tawi Yero yeehi ha ɗo ganduɗa ma ɗo hebda e pulaagu ɗo, wi ne yeeya oɗon chaîne. Te ko oɗon chaîne yaltintuno concernant aussi e côté fulɓe. Ko jaltintuno ko, te mboɗo anndi wonde so tawino ko kaalis tan, o artatano e pulaagu ngu, o hedoro ko e troupe makko o, on joom olof mo jogino o. Wadde noon, est-ce que wona ɗo gandanɗa hoore ma, non seulement aɗa waɗa heen kaalis ma, a heɓtata kaalis mo mbaɗta heen o, geɗal gongal immal, ha jooni, eywa, geɗal gongal immal ngal ngal aussi, yimɓe fonnooɓe tottude ma alarba, tottatama alarba e nder oɗon tuma, mbiya wonde ne nawma ce, parce que chaque jour que Dieu fait, aɗa nana ko gandanɗa hoore ma ene tagma décourage. Bien sûr. Eyyi, a waɗi ɗum fof résumé. C'est ça, mboɗo, voilà. Mboɗo jogii heen certitude, oɗon kam nani heen. Mi anndaa so won goɗɗum, goɗɗum, ko ɗum kam nani heen. Ɗum kam nani heen quoi. Ok. Jooni noon. Goɗɗum, kono jarani. Hey, goɗɗum e goɗɗum. Ɗum fof nani heen. Wonko nguurduɗa e ɓernde ma quoi, mais a yiɗa yaltinde ɗum quoi. Jooni noon, min question o goɗɗo mo posé momi o, haɗa men arde heen. Parce que aɗa anndi détail uji e dans la vie. So are maɗa, soit ça doit te réconforter. Daña heen courage goɗɗo, ça doit te aussi kadi vraiment holludema vraiment ana fotani duminde ɗo henna, poɗɗa ko jogaade courage quoi. Et à un moment donné, won mo jewtidmi, et puis woni ko wayno grand Moussa Diallo, mboɗo salmina mo depuis Amérique. Et aussi kadi nenam gooto no wiyee Mama Ayetou nana Amérique, et grand frère am, ma famille, ils m'ont conseillé de ne pas le faire aussi. Mais ha jooni noon mboɗo yiɗi yeeyde ɗum, kono hatta men wonde heen aussi quoi. Hatta men wonde heen. Ha jooni jeygol ngol, ha jooni jeygol ngol oppaani. Mi iwani heen à 100%. So mi yii kay ko jari ɗum. C'est bon. C'est bon, so tawi oppaani tan moƴƴi. Mais Yero, holko tagi a heewaani dañde wune e artiste ɓe ɓe mballata ɓe? Ko seeɗa seeɗa dañata heen wune. Ça c'est ma vie, min. Min mi heewaani dañde wune, hay mi gollidatmi. Joomum yahata haa nder tan woppa mi. Ou bien joomum yaha haa nder affaire uji mum mujji tan yaha. Walla sikka wonde affaire uji mum moƴƴi taw aussi, Voilà, oui, sahaaji joomum sikka affaire uji mum moƴƴi. Après waɗa bero ma quoi, après yiide conséquence uji ɗi et tout quoi. Donc c'est ça. Min DJ, Allah wiyete wallahi. Mi wawa fenande neɗɗo. Min mi wawa fende déjà. E gonɗen ko jamanu mo ganduɗa, sa wawa fende pour affaire uji ma moƴƴa ko problème. Moƴƴa ko problème. Il faut gona cemtowo seeɗa. Il faut gona cemtowo seeɗa. Aɗa waɗa hen, aɗa lammina seeɗa quoi. E min noon mi wawa ɗum quoi. Et puis meccal ngal ina heewi ɗum quoi. Ina heewi tan joomum ara haalan ma gila subaka ha kikiɗe. Taw ko haalantuma ko hay Joomum fenat haa rutto, gumo fenaande mum, cikka ko goonga. Te ko joomum addantuma ko, so tawi ƴoogi ɗon hay sino ko seeɗa nawtat. Voilà, donc min noon, so mi haalda e ma, par exemple, mboɗo reena haala ka haa Allah itta ɗum. Wona min ittata ɗum. So iwi tan faam ko Allah, Allah itti ɗum. Walla tawa Allah fodani. Ɗum noon mi wawa hen hay dara parce que ko geɗe Allah. Par exemple, je peux donner, mi yinno yaade e spectacle Alseyni o. Mi waɗino programme et tout, mais à la dernière minute, ils m'ont appelé au niveau de ambassade. Donc, alay sago mi jaaboya ambassade parce que ça fait un mois amin jiilo ko fate ɗum ɗon. Du coup, so Alseyni dañani muñal e faamamuya pour wawa famde, aha, ko ɗum ɗo, ɗum ɗon, ɗum wona min itti, ko Allah itti. Alseyni ko neɗɗo wolo, hay min mi yiɗino yaa toon min hoore mi dañani. Donc, jinmi wiidema tan, e meccal ngal noon, ene heewi ko kaldata e neɗɗo, taw kañum ne ko kalda toon ko so yalti ɗon, ɗon o woppantuma ɗum de, o nawata ɗum ni. Donc, e saha aussi, min jeehi hamin gandi ɗum kam. Voilà, ko noon tan. D'accord. Ɗum noon jooni ma tag en. Aɗa wawi addude question ma. Non, ɗum ɗon jooni. O question mo posɗa o, ma tag en naatde direct e oɗon question. Woni hakkunde Yero e Télé Pulaagu. Non, Pulaagu. Il faut ngaren en parce que déjà won yimɓe ɓe jaltino ene puɗɗi haalde heen après sortie ma radio Télé Fulɓe. Yimɓe heewɓe jaltino kaala heen ko heewi, maanaam Yero, est-ce que yiɗani? Ah, Yero alda problème, argay mi haalma, Yero alda problème e Télé Pulaagu. Mami haalano geɗe goto ɗo woodi. Yero alda problème e Télé Pulaagu. Parce que ko wonde mo goongiyanke e waasde mo fende, e kadi aussi jogaade mo fimde, so haalde e neɗɗo, huunde nde sortata ko e nder oɗon tuma, ko ɗum bonnanimo ko heewi. A yiyani jooni o wiimo wonde so tawi a wona penoowo tan a avance taw. A avance taw quoi. Donc, ko heddi ko noon, won keɓɗe ɗe ɓe potno heɓde heen kamɓe e nder koye maɓɓe, mais ko waasde ɓe jaggondirde haɗi ɓe heɓde ɗum. Non, du tout, du tout, du tout. Pulaagu. Ah non, wona Pulaagu de. Pulaagu déjà, mi ala problème avec Pulaagu. D'ailleurs, so mi dañino problème avec Pulaagu, Série Jam dogata Pulaagu. Donc, ala problème Pulaagu. Presque Série Jam fof dogi Pulaagu. Ok. J'ai aucun problème avec Pulaagu. D'ailleurs, aɗa wawi lernande ɗum. Aɗa anndi, won ko ngonnomi leernude quoi. Et souvent aɗa haala haala, wonɓe ngannduɗaa hannde ɓe njiidi tan ko rindinde Yero e yimɓe mum. Ɓe ngannduɗaa, wonɓe ngannduɗaa ɓe jooɗi ɗo émission ni mamin mbaɗat. Wasata haɗa gasde. Wooda ko taƴa heen, nulɗa yimɓe woɗɓe. Woɓɓe, ɓe mbaɗa ɗum. Wiiɓe ƴeewe Yero nana waɗa mon clash. Ou bien Yero nana waɗa clash Pulaagu, ou bien Yero nana waɗa clash Canal. Te min, mi wawa sohlude Canal. Mi wawa sohlude Pulaagu pour min liggiɗo. Parce que perte ma ala heen. Pulaagu so liggiɗani, wonade Pulaagu wona ɗo. Pour sa waɗi mbawa yeeyde. Voilà, c'est ça quoi. Intérêt ma kadi wawa wonde. Mais c'est pas ça le problème. Donc, mboɗo wawi waɗde émission, mbaɗo no DJ Mangane taƴa heen konnguɗi ɗi ngannduɗaa, ko ɗoon kaalata e ko faati e ɗum ɗoon tan. Nulɗo ɗum ka on titre, Allah tottima ɗum. Ka on titre, Allah tottima ɗum. Won heen noon ɓe ngannduɗaa, hannde Pulaagu, ou bien théâtre pulaar watti dañde kopporeeje seeɗa. E seeɗa mo dañata o, ma taw ɓe henanaani heen Yoro, ou bien ɓe mbiyata ko Yoro, s'il est bien positionné, il va faire quelque chose de maw waɗɗo ko hay gooto meeɗa yiide. E mboɗo jogii ɗi ɗon idée ji, parce que ko njiɗnoomi waɗde ko, haa jooni so mi waɗino ɗum, wonaa ɗum haalate. Mais ɓeen noon wiyata ko, oui, il faut que min kaɓoo mo. Hol noon? Min ƴeewat waɗdume en mal avec jogiiɓe oɗon chaîne, ou bien min ƴeewat tulminde innde makko e hakkunde makko e Pulaagu, taw Yoro e Pulaagu dañaani caɗeele, parce que Pulaagu ko bamtaare. Pulaagu, min, mi jeyaama e haɓaaɓe yo Pulaagu ar. Mi jeyaama e waɗannooɓe réunion pour yo Pulaagu naate Sénégal. Ne mbaɗannoomi réunion e avec grand am Djiby Ould Ba. Nden hay gooto ni sikkaani ni théâtre pulaar, parce que France min mbaɗatnoo réunion. En mbaɗi réunion, no min kawri min e directeur programme de tout ce qui est contenu africain, woni grand Djiby Ould Ba, mboɗo salmina mo de passage. Ko Zénith Baaba Maal min ngadi hawrude, min kaɓni, ne min, ah oui, min Ma luurndirɗon seeɗa quoi. Min luutondiri première fois o, parce que nden o sikkatno ngonnoomi ko e sabbitde Pulaagu. A faami? Parce que mboɗo joué no Peul Nante, Borno, Caaya Ba et tout ça là, sa faamaani, ko qu'est-ce qui m'a motivé, aɗa waawi sikkude Yoro, parce que nde joué mi Peul Nante, wonaa kanko tan, Fulɓe, Daral Fora noddi kam. E kam mbaɗɗa, mbimi jam tan. Innde ma? Mi wiye Amadou. Yettoode? Mbimi Sow. Hannde ka pullo. Minen de min cikkanno ko jolfo tan woni ɗo no ñemti. Ene saɓito ɗum déjà comportement. Ɗon kadi to namdi mo ken indam mi haala, o wi, "Ah, ndeysa wonano pullo, mi haala ko boni." A faami? Donc heewɓe cikkanno ko sabotage njaarumi heen. Mais en 2017, nen mi arti e France, taw mboɗo waɗa émission Hayyo. Grand o e hoore mum, mboɗo salmina mo, e dañi martaba e kadi lesninde hoore mum. Arti haa to ngonmi ɗo, min njewtidi, o wi kam yaafo, min mi cikkanno ngonno ko ay toñde. Grand moƴƴo, Djiby Ould Ba. Grand moƴƴo, grand Djiby Ould Ba. E gila nden, amin liggo e ko addi pulaagu. Gila nden, hande pulaagu ari, amin liggonno heen, soit par distance, soit par réunion, soit par goɗɗum e goɗɗum. Donc mi wawa ruttaade, mi wiya mi liggo e ɗum ɗo, haa ɗum ɗo yetta. Mi wiya mboɗo aña ɗum. Comment no wawiri wonde? Mais no waɗi noon des malsains ɗe ngannduɗaa, kamɓe njiiɗi huunde hakkunde maɓɓe e grand o, ou bien kamɓe njiiɗi pour waɗde positionné hakkunde maɓɓe e grand Djiby Ould Ba, parce que peut-être c'est lui le responsable. Et pour ɓe mbaɗa positionné, il faut que ɓe njaha ɓe bonnita Yero. Il faut que ɓe nawa huunde. Te la plupart yahooɓe no bonna noon, ɓe nawata ko sac maɓɓe, ɓe mbaɗata heen ko Yero. Yero. E bagasuuji Yero, parce que toon tan ɓe mbawata haalaluuji Yero, ɓe nawano ɗum grand o, ɓe ar, ndaar omo ne bonnita pulaagu, ndaar omo ne bonna ko mbaɗata ko, ndaar o wonani d'accord, ha ndaar omo ne waɗa. Non, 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 tel n'est pas le cas. Nde kalannomi radio télé Fulɓe, y avait différence. Parce que nde théâtre yalti toon, taw ko label goɗɗo waɗi ɗum, oɗon label, min mboɗo jogde e label o problème, ça c'est vrai. Oɗon label, mboɗo jogde e mumen problème, parce que nde min golla ɗon ɗo, nden pulaagu arani. Nde min dañi caɗeele nde, nden pulaagu arani. Est-ce que a faami? Caɗeele am e oɗon label, ça veut pas dire que o mboɗo jogde e caɗeele e Djiby Ould Ba. Wona toon problème o waɗi ɗum. Est-ce que a faami? Donc noon ɓe ƴetta caɗeele. Wadde label o noon caɗeele. Ok, après ɓe mbaɗi. Wadde caɗeele mbaɗi. Ok. Label o noon caɗeele. DJ Mangane, taare kanko e oɗo ndendi plateau, ɓe, "Ah, Yero de gayen sawa o wi ko ni, o wi ko ni, o wi ko ni." Aɗa Mangane. Est-ce que a faami? Oɗo taƴam, daro mi ara. Mangane, wadde caɗeele mbaɗi. Non, non, fat, fat seeɗa. Vas-y, vas-y, vas-y. Fat, wop mi. Vas-y, tokara. Donc, et ces gens-là, kamɓe kadi pulaagu yaade. Parce que min nde pulaagu ari nde tan, j'ai rendini tout ce qui est producteur, mbimi ɓe ngare ndenden. Objectif o aɗa anndi holko woni? Hannde ministère de la culture, aɓe njaltina toon des fonds. Aɓe njaltina toon des fonds pour wallitde les producteurs et jogiiɓe des projets cinématographiques. Min mboɗo jogii association reconnue par l'État gila 2009. Nden, parce que nde fellimi waɗde oɗo meccal, ngaddi mi jiiloyaade ko kayitaaji. Hay label ABS Production, mi ƴeewani ɗum kayitaaji gila 2013, mi waɗani ɗum ɗum. Donc aan a waawaa arde 2021. Est-ce que a faami? A dañaani kayit, a dañaani expérience. Min jogiiɗo expérience, mboɗo ari mboɗo haalana ma. Donc mbimi ndenden, mbaawen dañde hono ɗi ɗon, par exemple, fonds uji. Parce que ko association ɓe heewi wallitde ou bien des projets ɗi ngannduɗaa, projet cinématographique ɗi mawɗi et tout ça là. Aɗa anndi ko ɓe mbaɗatno? Kamɓe les producteurs uji, eɓe mbawno waawi limandema heen chaîne uji goo, ɗiɗi, tati, nayi, haa joyi, haa jeegom. Limandema yimɓe ɓe ngannduɗaa aan sa yiiɓe hannde a salminta ɓe jiiɗo ɗiɗi taw koɓe haasideeɓe. Wallahi, ça existe. A faami? Ils ont appelé grand Djiby Ould Ba. Koɓe nden pulaagu arani, holko ɓe ngadi wiide mo? Ɓe ngadi wiide mo ko Yero nana ƴeewa association pour so pulaagu ari ɓe palo ɗum. Wow. Wallahi al-azim. Wallahi al-azim. Mais heureusement, grand Djiby ko intellectuel. Kala ka neɗɗo na yaha na haala e makko, kanko ko tuubaak. Kala kaɗa haala e makko. Kala kaɗa haala e makko, yo won jam. Est-ce que a faami? Parce que son kawri on jewtat, sa haala e makko ko feewaani, son kawri o wiyan ma, "Boy, pourquoi kaala e yam ko feewaani?" Donc damal udditima, mbawon yewtidde heen, mbawon famondirde heen et tout ça là. Mais je veux dire, so taw wonno tan ko kala garɗo haalɗo tan, grand o nanngirami heen. Hannde, min e grand Djiby Ould Ba, hannde min ngonta haaldude ni. Min ngonta haaldude ni, saka noon amin liggido et tout ça là. Ko grand moƴƴo, vraiment. Noon ko grand moƴƴo, et puis o haɓaama, o haɓaama no feewi mbele oɗo télé ara, parce que o addi haɓeede ɓooyi, o yiɗi noon ni waɗdude ɗum e El Hadj Ndiaye. Aɗan. Caggal ɗum ɗon, min waddi mo e Daouda Dia pour ɓe mbaɗa pulaagu. Ah bon? Ah oui. Oui. E caggal ɗum ɗon noon nde affaire o waɗani, nde waɗi avorté, Daouda n'est pas tellement chaud e ɗum ɗon. Kanko o continue. Bon, goɗɗum ko jarani des détails, ni min mbaɗir, ni min mbaɗir, mais alhamdulillah, pulaagu ari. Est-ce que faami? Machallah. Le problème en est que le problème n'est pas là. Parce que won dari noon no wiyooɓe, aha, minen dey, nde oɗon label waɗi théâtre, ɓe mbi, d'ailleurs, mi haaldi e ene frère am, Sami, hein, mo ngannduɗaa ko petit frère am. Sami, mais ko yidde. A faami? E goɗɗo, e goɗɗo, e goɗɗo, won dariɗo wiide, "Woy, c'est la première fois, ndeke ko wonono ɗo henna ko fof ko hay dara." Dara. Te aan ko wonno ɗo henna ko tagi ɓeɗo suusde. No. Ko wonno ɗo henna ko tagi ko ari, tagi ko ari jooni ko suusde. Est-ce que faami? Donc, sa nani tan, yimɓe ɗo mbima, "Ah, nangam, nangam." Et ça fait mal, parce que a wawa waɗde tant d'effort ha yetto ɗo henna, yimɓe daro wi, "Aan ndekete ko min dañanno ko, c'est zéro." Et tout ça là, ɓen ngonnooma e jaabaade. Donc, a jaabiima ɓee ɗoon, waaji ɓe tagi ɗum, luttini ɗum. Non, men ngar heen, en koccat certaines appel aji noddatnooɓe gilnaani pour yiɗde waɗde participer e nder émission. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah.